ngarti haa hannde jokkude ɗo daarol Hammadi Sule Ka e nder deftere ñaawoore nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ñande ne en ngarino haa caggal hutba juma mo Ceerno Aliou Racine Kane wanno, haa ɓe nodda to commandant to, e no ɓe ngartirno, ko ɗon ngoppirnoɗen. Ɗum noon, koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Tawi eɗen naata ɗo e Saare Fari. Kikiiɗo kiirɗo seeɗa, naange ina naata ene mudde. Punndi ina ruuya, kammu ina furɗi, weeyo ngo ina heewi henndu, ina yaadi leydi. Waɗi ɗum ko jawdi wuro fof naata ina jofde. Baali, beyi, kañum e nayi fof ina ngarta, ina mbaɗa cefe cefe, ina naata wuro. Aynaaɓe ɓe ina ndewi heen. Gooto e maɓɓe fof ina sogga jawdi mum, ina faatiri ɗum galle mumen. Ina jeyaa e maɓɓe Hammadi Sule Ka. Saare Fari noon ina woori ko wayi ni kala kihiiɗe. Yimɓe ɓe ko joom jawdi en. Ina famɗi e maɓɓe mo alaa hay sinno ko mbeyon walla mbaalon seeɗa. Ko noon ne kadi ɓe mbayi yaajeede to bannge leydi waalo. Te leydi maɓɓe ko ɓaleeru kurum moƴƴiri. Alaa mo ɓe potata heewde gawri. Ɓe njogii kadi pale pooɗe ɗe ngannduɗaa eɓe ndema toon makka, patas, ñebbe, feela, jayeeje e ko nanndi heen. Laatiima Saare Farinaaɓe kadi ko remooɓe jeeri karpat. Eɓe mbaawi heewde ndemiri e poɗɗe. Nebam ko kamɓe tan peewnanta ɗum koye maɓɓe, ɓe keewi hamde ɗum koye poɗɗe. Ko Allah e maɓɓe yiɗde poɗɗe addani tooro wiyeede tooro poɗɗe. So ɓe ndemi jeeri, ɓe ndaña dene haa keewa, ɓe ŋaala, ɓe mbaɗa jaga e haako, ɓe kama heen nebam, ɓe taalda ñiiri buna, ɓe cahada, ɓe ƴakka. Ina wayno wonaa tan eɓe njaaja to bannge ndemanteeri, hay ladde maɓɓe nde ina walliti ɓe. Gaynaako meeɗaa maayde heege walla ɗomka. So gaynaako oori, ñallat ko ñaamde haa jofta. Leɗɗe ɓesnooje ina taari banngeeji fof, jaaɓi murtooɗe, taɓɓe e ndaayri. Ɗum ɗo woodani aynaaɓe. To bannge jawdi, kala ko taari wuro ngo koko sukki kiɓ leɗɗe e huɗo, ciluɗe, pattuɗe, nammaaɗe, koyle. Kala leñol lekki ina tawee toon. So neɗɗo yalti wuro ngo fodde taaɓe seeɗa, o nattat soyneede. Ko toon woni yaltirde mawɓe suhaaɓe fof. Suhaaɓe ɓe mbiya min njaltoyi, mawɓe ɓe mbiya min njehi dow wuro. Saare Fari kadi woɗɗaani no feewi maayo rewo. Hakkunde maggo e maayo ngo ma won tan dawol. Ɗum ina walliri ɓe to bannge caɓɓudi. Ɓe meeɗa seerde e liɗɗi kecci. Subalɓe ina koɗi e wuro ngo, alaa ko woni golle maɓɓe so wonaa awo. Ñande fof ko ɓe adduɓe liɗɗi, ɓe ngosto ɗum gawri, kosam, ñebbe, makka e ko nanndi heen. Wonaa ɓeen tan. Subalɓe woɓɓe e jeyaaɓe gure goɗɗe ina mbadda e maɓɓe ada e wuro ngo. Kono so yehiino haa ilam fuɗɗiima ruttaade, beeli e caalli naatani ɓeeɓde, yimɓe ɓe fof ngontata ko awooɓe. On sahaa alaa cuballo, tooroodo, pullo, cabaato, baylo, maa sakke. So goonga, Saare Fari ina yaaja. Ina wiyee ni wonde so Fuuta wiyetenoo ko namondiri ko sabu maggo. Elle ndeen wuro ngo wuurnoo ko e manna e sawa. Kala ko neɗɗo addi e wuro ngo ina yeeye soodere haa laaɓa. Alaa fof ko lammbata toon. Wuro ngo ina alɗi, wuro ngo ina heewi jawdi, wuro ngo ina heewi yimɓe, so ngo yerondiraama e gure cawndiiɗe ngo nde. Ko ɗum rokki ngo innde mawnde e lollude gila rewo e worgo. To bannge worgo, ko jolfuɓe ngardata e laaɗe salanɗe ummotooɗe hirnaange. Ɓe ngadda bagiiji, suukaraaji, biskit, maaro, nebam diwlin, tanngal, kafe, warga e ko wonaa ɗum fof. So eɓe koota, ɓe cooda gawri, nebam sirme, faataata, ñebbe, kañum e ɗacce. So tawii koko faati e ɗacce, wuro ngo ine anndiraa e waawde e heewde ɓultaade. Eɓe njogii heen gese haa keewi to jeeri to. Ladde nde ine yaajani hoore mum, gooto fof wiyata ko ine amba goɗɗo. Nde tawnoo ko tuubakooɓe coodata ɗacce ɗe, te kadi ko e coggu moƴƴu ɓe coodata, ko ɓuri heewde yimɓe ɓe ngonti ɓultotooɓe ɗacce. To bannge rewo ko safalɓe ngummotoo toon. Ɓe ngadda gelooɗi maɓɓe. Ɓe ndimda ɗi lamɗam haa ɗi tedda, wondude e suukara, warga, lahi, tamorooje, kañum e meelesaaji. So eɓe koota, ɓe cooda gawri, makka, ɗacce, eñe, maaro, e ko wonaa ɗum. Safalɓe noon jooni ina puɗɗoo heewde e Saare Fari. Ina wayno ko ɓe ndañata ɗo ko, alaa to ɓe ndañata ɗum bannge goɗɗo. Te kadi ko noon ɓe mbayi heewde sehilaaɓe e njaatigeeɓe wuro ngo. So ɓe ngarii, ɓe njippinte, ɓe ñammine, ɓe njarne. Hay huunde kamɓe ɓe pertaako. Eɓe nganndira wonde alaa ko ɓe mballitta njaatigeeɓe maɓɓe so wonaa innaali Allah e durtataade deftere mum nde. So ɓe njippiima neɗɗo, hay ataay ko oon soodata, waɗanta ɓe. Tufam ko oon, alaa ko haali noon kam hiraande, bottaari walla kacitaari. Yimɓe ɓe ene keewi wiyde cafaato so wonaa ko heɓi e ma, alaa ko heɓoto e mum. Ɗum ɗoon fof e waade noon, yimɓe ɓe ina njokki e jippinde ɓe haa teeŋti noon e galle Kan hannde. Ɓee ɗoo ina korsini ɓe sanne, ngati ɓe mbiyata ɓeen ko juulɓe. No ɓe mbayi waade fof ko ɓe juulɓe. Wonaa tan ni ko ɓe juulɓe, kono kadi ko ɓe aarabeeɓe, ko kamɓe njeyi diine. Won e maɓɓe ni ko sarifaaɓe laaɓtuɓe cer, jokkiiɓe nelaaɗo ɓurɗo e winndere, ɓuri e ajami e arab. Nden noon, kala ko ɓe mbaawi waɗde, kala no ɓe mbaawi waade, teddinɓe wonaa tan ina haani, kono kay koko waɗɗi e denndaangal juulɓe, kala ɗo ɓe mbaawi wonde. Hammadi Sule Ka jofni baali mum. O naati galle, futuro ina ewne. O tawi hakkunde galle maɓɓe he bec, capaato mo heewno yiide to galle kaaw makko en, haa teeŋti noon e kaaw makko Alasan Racine Kan. Capaato wiyetee ko Uldu Buuna. Oɗo ina darii, ina juula futuro. Omo foti ceɓe wutte ngam hoto henndu feññinde hawram makko, ngati ko belliniiɗo. Tuuba makko ene sawndii mo no rawaandu sawndortoo joomum. Ko dabbo, boɗeejo coy, pamaro, cewɗo. Ko joom waare raneere tal. Omo yaara hedde duuɓi 50 e ko fayi. Omo ɓoorni wutte daneejo. Omo mogi kaala bakeejo. So wonaa gite makko, alaa ko yaltata yeeso makko. Hammadi noon meeɗaani yiide yeeso Uldu Buuna no woorunoo. Ñande fof on ko mugiiɗo. Hay sinno ɓooyi yiide mo to galle kaaw makko Alasan, ina wayno ma won hannde duuɓi, Hammadi waawaa sifaade mo haa jooni. Omo anndi tan on ko capaato, boɗeejo coy, pamaro, gasi. Holno wayi, o anndaa. Hammadi naati suudu mum ngam ɓoortoyaade. Omo heewnoo jogaade tagga, o sinndoo laɓi njuulaawi, o wakkoo sowru. Ɗum fof so yettiima, o ittan ɗum haa laaɓa. O fayi taarorde, o wirti Uldu Buuna ina hofa peɗeli, ina hofta. muuña ko Hammadi waawaa nande. Wulde Buuno gasni ñuumbaade, naamndi, "A yakkayti Jeynabu, o ko Hammadi?" Yummum Hammadi jaabi Wulde Buuno, "Eey kay, ko kanko. A heɓtinaani mo." Wulde Buuno haaldi jaleeɗe, "Wallaahi haka, o woni jooni sagata gorko. Ana wayri ɗo seeɗa. Haka, ma won duuɓi 3. Daarel Muktar heyɗaani no feewi e ngol laawol." Min cikkatno ka jaaɗo gure goɗɗe e nder rewo. A Jeynabu, rewo heewaani gure no worgo ni. Ko karawal ɓolal, njaareendi meeri, ko Sahara tan. Ko woni Sahara? Sahara ko nokku mo alaa leɗɗe, alaa ndiyam, alaa keccol. Ko nguli tan e henndu, punndi tan e tule njaareendi. Yakkayti Sahara welaani hoɗde. Hammadi yalti taarorde, o ari e Wulde Buuno, o rokki on junngo. "A Hammed, labas, yakkal bash?" Hammadi salmiri mawɗum jam tan. O jokki, "Kono kaw Buuno, min mi wiyetaake noon Hammed, mbiyetee-mi ko Hammadi." "Yakkayti ko gootum. So tawi a wonin to amen, ko Hammed min noddirtu ma." Hammadi yawti, o fayi to suudu makko. O addi bottaari makko, o jooɗiima sara neene makko. On jooɗinoo ko e dow dinndere mum. Omo werti heen leeso bali, omo hucciri funnaange. Hammadi hippiri bottaari mum. O tawi hannde ko ñiiri buna. O sooɗiima juuɗe makko ɗiɗi haa laaɓi. O jaggi e lalal ñiiri ndi, o ñoorti. Yum makko ummi fayi defirde. Omo ɓaggunoo toon faandu sirmi sara fayande. O addi faandu, o sawndini ɓiyum. Hammadi weeri ñiiri, o waɗi heen nebam ɗam. O fuɗɗiima ñaamde, caggal nde o wiyi, "Kaaw Buuna, ar ngottoɗen." Mi haari Hammidu. Mi wuttiima galle kaaw ma en. Wuldu Buuna noon ina woowi galle Hammadi no feewi. Omo aranno e galle o gila bammu Hammadi ina wuuri. Ko goonga ko sehil Alasan Racine no feewi, ko ɗum waɗi o jaggiri yummum Hammadi no baniiko debbo ni. Oɗo alaa fof ko waɗanta mo to bannge teddungal. Ko ɗum waɗi o naatata e wuro ngo tawa o ñallanaani walla o hiiranaani Jeynaba Racine Kane. Oɗo alaa fof ko rokkata mo, gila e gawri, makka, haa heɓi comci ɗi o nawanta joom suudu makko. Wuldu Buuna wiya, "Haqqa, wallahi Jeynaba ka moƴƴo, ka arabe, ka lobbo, hono ma alaa." Ko Jeynaba Racine na waɗanta Wuldu Buuna ko, rewɓe Alasan mbaɗanta mo feccere mum. Ɓeen ɗo hiraande bottaari kaaɗi fof, ko ɗoon ɓe kaaɗata. Ko ɗum waɗi kala nde Wuldu Buuna ɓooyi e wuro ngo, ko to Jeynaba o heewi ñallude walla hiirde. Heen sahaaji lamɗam makko ina leela jarde, o ɗaccira kedde ɗe Jeynaba. So o yeeyi, o moftana mo kaalis makko. Walla so tawi ko barje, o tawta ɗoon gawri walla makka. Heen sahaaji o yawtat gure goɗɗe, omo ɗacciri Jeynaba lamɗam kewɗam. Kala cokluɗo lamɗam e leegal arɗo, arata ko to makko. Yimɓe ɓe mbatti tooñirde mo jula lamɗam. Wuldu Buuna noon ko kewɗo koyɗe e leegal arɗo en. Yimɓe ɓe ina kaawa no feewi, haa teeŋti noon e Hammadi. Oɗo ina haawa hol sababu Wuldu Buuna jippoyta ko to koreeji mum safalɓe wonɓe to leyɗe biyeteeɗe Hormankooɓe e Taagankooɓe. Ɗee ɗoo leyɗe ɗiɗi ko safalɓe koɗi toon. Kono Hammadi meeɗa yiide capaato boɗeejo jippoyi toon. Ma taw nden safalɓe ina ceerti, ngari safalɓe wonɓe toon ɓe ko ɓaleeɓe no makko ni, no yimɓe wuro ngo ni. Kono safalɓe arooɓe ɓe ko woɗeeɓe coy. Kono noon, hay sinno ɓe njiidaani nguru, ko kamɓe kam njiiti ɗemngal. Kamɓe fof ɓe kaalata ko safroore. So neɗɗo jippaaki koreeji mum, yahaani to koreeji mum, jokkondiraani e koreeji mum, won ko woni ɗoon. Joyo joyo fof, Hammadi ne yiɗa naamndaade Uldu Buuna, kono omo hersa mo. Heen gootol naamndi yummakko. Jeyna Boy, aan kam, holko waɗi kaw Buuna yahata to hormankooɓe ɓe walla taagankooɓe ɓe? Mbele wonaa kamɓe fof ko ɓe safalɓe? Kamɓe fof ko ɓe safalɓe kay, kono hormankooɓe e taagankooɓe ɓe ko hardaneeji. Holko woni hardaneeji? Hardaane ko maccuɗo cawaaɗo. Maccuɗo cawaaɗo? Maccuɗo kay ma halfe, te mi yiyaani hay gooto mo ene wiya ko kañum halfi ɓe, hono no Siré en ni walla galle Baaba Malal en ni. Ɓe kalfaaka de, kono wiyaama ko ɓe maccuɓe. Yummakko ne anndaa ko addi hormankooɓe ɓe e taagankooɓe ɓe wuro ngo. Te hitaande fof eɓe ɓeydo heewde. Ñalawma gooto o naamndi Uldu Buuna. E Buuna, aɗa anndi gooto e hormankooɓe ɓe walla taagankooɓe ɓe? Uldu Buuna heɓɓi wi haggo, mi anndi gooto ko ɓooyi. O ummii ko rewo to woɗɗi, kono haggo o yiɗaa yiide mi. Eey, ko waɗi ɗum? Uldu Buuna fottini Jeynaba gite elle kulɗo. Haggo, mi anndaa. Ko mi anndi ko dogɗo kilifa makko. Ko ɗum waɗi yakkayti o yiɗaa yiide mi. O yiɗaa ni yiide hay gooto cawaaɗo. Jeynaba haali wondude jaleeɗe. Nden ko taƴo ɓooki. Kanko ne o jali, kono jaleeɗe ɗe ɓenndaani. Haggo, kamɓe ɓe fof ko ɓe taƴɓe ɓoggi ɓe ngari ɗo. Jeynaba jokki kadi ko ɓe mooliiɓe ɗo. Haggo, kono wonaa laawol sariya. Maccuɗo dogɗo so maayi naata jeyngu. Ko Allah haali ɗum e deftere mum, naamno Ceerno Aliou Racine Kane. Kono hay gooto e seernaaɓe ɓe haalaani maɓɓe huunde. Yakkayti ɓe cuusa, sabu jooni ko tuubakooɓe laami. Ɓee ɗoo njaɓata hay gooto halfa goɗɗo so wonaa kamɓe. Ko kamɓe tan no kalfata. Tuubakooɓe ɓe njettiima to mon to? Haggo, mine toon. Kono to min koɗi to, ɓe keewaani toon koyɗe no feewi. Ɓe keewaani arde to amen. Hardaneeji ina to amen to haa keewi. Ñalawma talaata, Uldu Buuna jofti galle njaatigi mum Alassane Racine. O tawi on ina jooɗii, ina fadi mo. Jamma o fuɗɗiima jenngude. Feccere jamma, ñibbere kunuus. Kamɓe tan ɗiɗo eɓe njooɗii hakkunde galle eɓe njeewta. Alassane woni haaldude sehil mum e Buuna. Aan a hiiri to ban debbo koy? Hagga, mi hiiri toon. Jeynaba ko moƴƴo, ko lobbo. O wii tan ko yo mi jooɗo min njeewta. Alassane heɓɓiri wii, jooni noon holno mbaɗaten? Ngol ɗo laawol noon kam mi yiɗaa ɗum waasa wonde. Uldu Buuna wii, haq, ngol laawol wonat so Allah jaɓi. Alassane wii mo, mbiɗa mande njiɗɗa ruttaade? O heɓɓiri o wii, mi waynoto janngo, mi yawta mi faya Koyle. Ma mi won toon balɗe tati, mi ƴeewa. Hannde ko aljuma, ñande talaata, hedde takkusaan les, eɗen mbaawi fottude waande baaɗi. Alaa, alaa, talaata moƴƴaani, waɗaaka barke. Talaata ko nasaande. Hay gooto ɗannotaako talaata. Hay gooto fewjata huunde talaata. E amen, kala ko fewja e talaata koko bonata, koko firtoto. Hay gooto ɗannotaako talaata. Hay gooto dawata ngesa mum talaata. Ƴeewen ñalawma goɗɗo. Uldu Buuna heɓɓiti wii, kono ya hayti, mi haaldi e safalɓe woɗɓe hami gasni. Ko min fewjuɓe yaadude, mi waawaa firtude. Te mi waawaa yaade gooto. Hasan Racine heɓɓiri mo wiyi, nden noon, ɗaccu haa gonngol. Wuldu Buuno wiyi, ko mi neggooɓe. So wonaani ngol laawol, mi sikkaani so ene jogori wonde. Sababu min njahat rewo to woɗɗo. Haqq. Te Hammidu so ɓuri ɗo, o weeɓata nanngude. Haqq. Alasan Racine jaɓi ñalawma talaata o, kono ɓernde deeƴaani. O jaɓi yeeyde baaɗiiko Wuldu Buuno. O nawa mo, waɗa mo hardaane, waɗa mo maccuɗo. O felliti. Hay gooto waawaa haytinde mo, kono talaata ina ñawi ɓernde makko. Kanko fof e wonde ceerno, Alasan Racine suusaa talaata. Talaata kay, hay gooto suusaa. Wonaa human binni, wonaa laamɗo, wonaa laamnaaɗo. Alasan Racine Kane ina siftoro haalullaaji keewɗi paatuɗi e talaata. Ina jeyaa heen haala taaniiko gooto calinooɗo hormaade talaata. On ko ceerno mawɗo wonnoo. O wiyi ɗum ko bida. Ɗum ko bida bonɗo. Allah yiɗaa bida. Annabi yiɗaa bida. Te bida, so a nanngi ɗum tan, nanngu ma. Ñalawma gooto talaata, Ceerno Alfa Himu Kan dawi. O dawdi e ɓiyiiko e baaɗiiko gese. O wiyi yimɓe ɓe paamaani, ko kanko gooto faami. No hanki e mum ni, Ceerno wi kañum hay huunde waawaa haɗde mo remoyde ngesa makko. Huɗo ina heewi, te o waawaa jooɗaade, omo hucciri e ngesa makko ina sooya, tawa ko bida tan woni waɗi ɗum. Nden arɗo nani ɗum, neli e makko. On wi mo, oto endu ko endetaake. Ceerno sali. O wi ɗum ko bida. Allah yiɗaa bida, Annabi yiɗaa bida. Yaaji e wuro ngo wonde Ceerno Alfa Himu Kan ko dawoowo demal ñande talaata ina dawda e almuɓe mum. Jinnaaɓe almuɓe ɓe naniraani ɗum jam. Kamɓe fof ɓe ngarani ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓe mbii wonaa ɓiɓɓe maɓɓe taƴata nde ɗo hadde. Almuɓe makko kooti galleeji mumen haa heddi tan ɓiyiiko gooto e baaɗiiko mo ngannduɗaa bammum wuuraano. Nde weetata omo dawa, joom suudu makko e banndiiko debbo kaaldi e makko, kono o jaɓaani nootaade ɓe. O wii ɓe, "Onon, mate on kulaani Allah? Mate on nganndaa neɗɗo o waawaa dogde hoddiro?" Joom suudu makko wii mo, "Mate a yejjitii ko Seyku Umar haalno e bida?" Ceerno wii, "Hol ko wiino?" Seyku Umar wiino, so neɗɗo diidii diidol mum, wii kala taaɓiiɗo ngol maayat, taarungol mbiyaa ko fenaande. Ceerno heɓɓiti wii, "Holno mbirta huunde ko fenaande, tawa waawaa tabitinde ndeen fenaande? So a taariimo diidol ngol kay, a waawaa wiide ko fenaande." Baniiko debbo waajii mo, ina ŋata ŋatata fof ko woɗɗitaade ɓuri. Ceerno heɓɓiti wii, "Anne, so tawii njiɗɗaa ko yo tokoram waasa dawdude mo, o jooɗo. Min dey mi waawnaani hay gooto. Min alaa mo kulmi so wonaa Allah e Nulaaɗo mum." Baniiko debbo wii, "Alaa, min kay mi rentinte tan." Baniiko debbo ina haala, gite ina ngal ngal no gonɗi. Ɓe ɓe njooɗinoo hakkunde galle caggal juulde ɓe geeƴe, Ceerno Alfa Himu Kan ummi. O ɗacci ɗoon joom suudu makko e mawniiko debbo. Omo jogitii wonde ko kanko ɓuri yimɓe ɓe fof faamde diine o. Kanko ɓuri hulde Allah. Omo fiɓi wonde alaa ko bonni diine Fuutankooɓe so wonaa ɗi bidaaji e aadaaji ɗi ndaraaki hay nokku. Ñalawmaaji ɗi fof poti ɗo Allah. Ñalawma bonata ko yimɓe ɓe ngoni bonɓe bonnooɓe. Ko kamɓe ngoni ɓe paamaani diine Allah o. Kadi ɓe njaɓataa fammineede. Kono maw holluɓe wonde ko ɓuri heewde ko ɓe ngoni e dow mum ko wonaa diine, ko bida, ko aada, ko ko fuɗɗa caggal Nelaaɗo. Weeti talaata, Ceerno Alfa Hiimi dawi wondude e ɓiyum e baaɗum. O ardiima, ɓe ndewi caggal makko. O ɗacci bojji caggal. Joom suudu makko mawniiko debbo ndewni ɓe gite haa ɓe njalti wuro. Ko ndeen yimɓe mbayri yiide Ceerno, kañum e nande ɗum. Haa hannde hay gooto anndaa to Ceerno Alfa Hiimo wattini. Hay gooto anndaa ko heɓi Ceerno e ɓe wonduno. Won wiiɓe kadi ko seereraaɓe wontooɓe pobbi, hono Mboor Koldu, conngi ɓe. Heddiiɓe mbi ko safalɓe mbari Ceerno Alfa Hiimo, ɓe ngujji ɓiyiiko e baadiiko. Haalullaaji keewi, kono hay gooto yenanaaka, hay gooto laaɓaaka. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Katten haa ñande wonde, so Allah jaɓii.